Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Bandam en radio layma mi salmini mi jurima mi ñaginima Allah moƴƴere on fof ɗo gonɗon nde goni ɗum e jaam Allah wona meɗen ko weltade kadi ɗi invité meɗen o hono tanam Amadou Racine e haaldara ma ɗo henne ko peneyni kadi mi salmini kadi kawam Jama Abdoul yimɓe reggodirɓe ko yimɓe ɓe kursini kadi waɗanɓe kam kadi gueɗe kewɗe mi salmini on mbima Seydi Ba mbima kadi Seydi Dia mi salmini kadi administration layma e kala mo numéro muɗum seŋiɗo henna kadi en beltima kadi invité meɗen o en beltima kadi e témoignage uji mbaɗaɗi e makko ɗi en kettima haaɓe haala makko ɓe en kettima haala makko ɓe neɗɗo moƴƴere ma yo bande en gada andude ko moƴƴuɗa ko bande en ɓurɓe ɓattadema bande en ɓe kodduɗa bande en ɓe jeeydeɗa e wuuro ko ɓen mbayi sifadema ewa en keɓima kono Kumba a salminama nede kadi a hettama kadi témoignage waɗi fayida e tanam Dieynaba Racine enonde docteur Ba Ali Seyni denɗam e kam Jama Abdoul goto fof addere banggue muɗum en kettima kadi eko haali eko fate parcours makko ɗum nde settini kadi ko kam Jama Abdoul wi ko andinde nan neɗɗo ko ambition e kadi e jangguinde enen kadi heddiɓe e kala mo numéro muɗum seŋiɗo henna hunde fof ko pellital neɗɗo sa felliti tan a yiɗi hunde sa waɗi ɗum tan a waɗa réussir guindiyankagal ngal kalɗon ɗo ngal omo wondi hen saabu omo wawno yaade to wonno to Amérique to France to wonno to fof o wayno liggade toon kono ko guindiyankagal artirte juumum ene mofi doctorat muɗum wona professeur philosophie en gandi dey kam wona kalis ƴeweteɗo ɗon ƴeweteɗo ko guindiyankagal e yidde wonde e cuuɗi mum e yidde wonde ɓesgu muɗum ko ballo no ɓe mbini ko baaba ko kawmiraɗo ko taniraɗo ko tanam moƴƴo kursinɗum jiɗɗum kursinɗum tabarkalla machallah mbiɗo ni ko janatoɗo omo woni kinaki sabu no kaw wini tan o wawno wiide layma e dorogal o henna ko mi arta mbaɗa haalde mumen e kono wonno kadi koɓe mawɓe koɓe finɓe koɓe yaaduɓe e jammanu koɓe yontaɓe so tawi neɗɗo wiyama jontaɗo tan jaldude yonto kala jonto aɗa wawi haalde mumen aɗa wawi conseil ɗumen aɗa wawi yewtidde e mumen ɗum woni ko mbaɗat ɗo hen ko kanko e kawam Jama Abdoul ewa kadi koɓe walloɓe ɗoɓe keedi foof kala bandiraɗo garɗo e kala koɓe mbawi ɓe mbaɗa ha timma kadi so mbiya koɓe mbi koɓe sehilaɓe kadi ɗum kadi ha wani kam sabu kamɓe ɗiɗo ɓe nandi jikkuji ɓe mbi tan qui se ressemble s'assemble ko ɗum waɗi ɗum kadi ha wata kam sabu kamɓe ɗiɗo foof ko yiɓɓe koye maɓɓe jiɓɓe leñol maɓɓe walloɓe kala gueɗe e holto min balli min ha heewi mataw yimɓe goni tan koye réseaux sociaux ewa ko min ñaagui Allah tan balɗe juutɗe e battane moƴƴe yo Allah junnu ha juuta
yalla ɓoynone jeese amen he ya rabbal alamin yo duusi ɓooyo yo kadi Allah hokku kadi babaɓe yimɓe waɓe no mbaɗon ni ya rabbal alamin nden ma yaaru yeeso ɗum noon on calminama on juurama on beltanama onon fof ɗo mbawɗon wonde e wonirde ko weltade tan. C'est déjà merci, mais effectivement on 2 ou 3 questions réponse tan même du binani quoi, dimi jabanoki question ngaji dimi jabaki. Bon d'abord fuɗɗoro tanam Penda Dia mi salminimo bon war keɗɗoɗe ko haalata ko tanam mo kursidmi mo jinmi mo teddinmi gila ko ɓooyi wona joni vraiment ko ça fait plaisir nande danema kono joni minuit 2 heures du matin yoni Bruxelles holko mbatta ɗum baraka diwoyo kadi hik hande an a foti lelade kadi 2 heures du matin a foti lenade to pirɗa sukaba ma yallah wat jaam Sidi Dia. Pour le deuxième problème affaire Diabol Abdoul ko haali ko c'est très gentil so Allah ça ne me surprend pas parce que haalata ko fof ko ndo miijorto yam ni omo andi ko noon miijortoɓe makko so ɓurani et puis so tawi wona mi yiiɗa wadde o wiima ni ko moƴƴi an jafoɗa mum mi yiiɗa wadde ɗen gueɗe c'est pas wona nature am kono noon kam yimɓe fof ne gandi c'est un des meilleurs administrateurs civils de ce pays là oɗon gandi Allah ne rokki en hunde e babaɓe mais neɗɗo wonata jamais waliɗo jeeya toujours koddigal tan addata yaw kono ƴeewata ko yalla yurmo yaafo Ablaye Sow sankima mi wona ganduɗomo no fewi kono c'est le premier inspecteur trésor sortant de l'ENA trésorier de la République islamique de Mauritanie kono so ari joni au trésor la yiyata hay forme makko alors que c'était un des plus grands cadres sortant de l'ENA premier Mauritanien jaaɗo ENA de Paris kadi wona ENA ji joni ɗi ko propose de pays qui propose quand il a fait le concours français pour rentrer à l'ENA ƴeew Ibrahima Aladji Samponguel c'est le premier géomètre ingénieur géomètre de ce pays-là wattindi ko Dakar à l'OMVS un petit poste mais il a été secrétaire général ici du ministère c'est un des plus grands cadres que le pays faisait partie des 19 ngendi agal kam ɓurta ɗon et nous avons des professeurs de médecine en amplitude docteur Sowen et hewɓe des professeurs de médecine Allah no rokki en anduɓe hewɓe donc j'ajoute à ça Dia Amadou Abdoul qui est quand même un administrateur civil très connu très chose on dit ko waɗi e guese walo ɗo par exemple on pose comme question e guese walo moɗo suive ɗum de loin kono mi wona toppiri ɗum no fewi nde wonno eɗum juuri walo ko hunde hawnide seeɗa par ce que a ardima hen walla a ardima hen moƴƴi ko jogoɗa une grande hauteur de vue sa rentaki ko bonnata ko ɓuuri ko moƴƴinta ko par ce que namdi ko ala so tawi aɗa waɗa waalo a ala bandiraɗo a ala musidɗo a ala leñol a ala ɗum ɗo mbatta tan koko lawol no waɗiri ni woto janggo jaam so ronki ɗum janggo jaam finnere muɗum hay goto anda ɗo haɗata mais en mbaɗi déposé waɗama joni déposé won en jii certificat de propriété faut pas être naïf aɗa woni e leydi ko hen jibinoɗa yumma e bamma ko hen jibinoɗa aɗa yiilo kayit d'identité donka hebde les apatrides ne keewi de ce pays là les apatrides yimɓe ɓe joni mbawa yaltude par ce que ala ɗo jeeya no waɗi y a un mouvement en tendance haɗa yimɓe heɓde kayitaji ɗo men ɗo tan mbaɓe ɗo ɓoggi ɗum ko temedde yimɓe ɓe donkuɓe heɓde kayitaji sa wi aɗa heɓa toon certificat de propriété guesa ɗaminoma wat caɗele weɓirta noon ma waɗe pression ngaji tigguɗi ma waɗe haare tigguɗi ɗum ni mbaɗa feere hay sino kam kono noon kam so Allah ko fuɗɗa waɗede ko ina waɗi fayida woɗɗo waɗoɓe ɗum ne mbaɗi ko liggey tiɗɗo et c'est très important
wadde délimité ɗum ɗo ɗum ɓe mbaɗi bornage ɓe mbaɗi ɗum ɗo fof ko liggey tiɗɗo kasɗo ɗum et vraiment c'est à féliciter mais ne soyez pas gardé kam hayso on keɓa kayit mi wiyata on keɓata kono maɗum sattu donc de heɓde kayit pour ɓiyum juddu kayit juddu pour ɓiyum wiyan heɓa kayit juddu pour guesa mum yo andu tan weɓata e garɗo ƴetti guesa galle ɗum ɗo guese waalo tan waɗi hen huɓɓere mum ɗi waɗi ɗum ɗo gande o waɗirani ɗum omo andi neɗɗo goto ne wawi eggindemo ɗo baɓe ɗo so welama so haari wonti haare ko so waɗi ɗum firti tan ko on ɗo ƴañi ko préfet ji garoji ɗi commandant kañum fof kamɓe fof gondi koye makko heddo noon sa ari ko ngara wutta ina lelna ɗum no ɗumin ɗum mamin kalal mamin mbaɗni ɗum kono ɗum so wona waɗe pression ha ganda ɗum ɗo wonti gonga ina addi ɗum ɗoji ma waɗa pression tiɗɗo nde jomum jaɓa heptude ɗum ɗo kono noon warta gande tan ko haare tuuda kono wona haare tuj ko haare haqillantagal e haare muñal e haare ƴewde hon ɗum sinno gonɗo ɗo no ko joom haqqille fonno ko wadde feere wooda no nandiri yimɓe ɓe waɗe conciliation waɗe négociation waɗe ɗum ɗon ƴeewe hol solution mbawɗo dañede kono nde wonno kañumne ƴañni tan wiyata ko laamu woni cagalam waɗata tan ko ndon daala ko heɓa ɗum kono noon yo andu noon ala hunde duumaki e aduna no waylaji no wawi change ude so change janggo e jaam o weddoye janel ɗum fof ne gasa kono noon sa dañino jogade haqillantagal wiide ɓeɗo ko banda men ko koroye jaam ko minen kodduno koye wuuro mumen koddunomi ɗi duuɓi fof mi ari mi heeɓi ɗo en hay sinno laamu duñima walla waɗima ɗum won préfet ɗum eɓe gandi par ce que gandirton ɗo ko laamu ngu wonde makko hay vivre uji so ngari ko wayno paamen walla unicef en so gaddi vivre kanko o considérte ko wuuro ɓe pecca ɗum ɓe mbaɗa ko wuuro maɓɓe ɗo en kadi onon ɗum woni mi haalino ɗum mi ruto on puɗɗomi haalde joni haare galleji babaɓe ɗo ɗum woni ko mbiyatmi ko yimɓe kaɓata ko bolle puyɗe ko wona haare mum an joni a jooɗi hay misira sa wi aɗa yiyat ɗon gubbal ka dañowo caɗele guese men partout dow jeeri hala ko haali waalo oɗo nan wallama nan jooɗi dow ɗum so wona Allah itta ɗum taw doole itta ɗum ɗon iwata ɗo woni ɗo par ce que ko laamu ngu sakki ɗum aɗa wonde ɗen caɗele fof aɗa wardire pour chef yagal village chef de village babaɓe préfet nan ɗon e nder département he commandant brigade nan ɗon commandant de la garde nan ɗon ɗaadi nan ɗon commissaire de police nan ɗon hol pouvoir mo chef de village jogui saka noon an aɗa wardiri pour wonde chef de village aɗa woppi aɗa yejji ɗum a wawa hay wubboyde caggal galleji moɗon sukaɓe meɗen nde caggal hayre ɗo wuuro fof nan ɗon nan taƴa na rokka lotissement ji ko guese janani nde guese ɗe mbaɗande nde taƴi ɗum sukaɓe meɗen ummi jamma jeehi bonni grillage o min mo jeeyano e wannoɓe intervention ngaji ummimi Nouakchott mi waɗanno témoignage ummi Nouakchott jaami ha Aled jettimi procureur hollimi kayit o signi ɗum ko yimɓe conseil municipal e maire e yimɓe wuro ngo mawɓe wuro ngo pour wiide minen dey ko minen tooñi Bekay emin ñaagui yo yaafo min emin jaɓa fewnude ɗum ɗi ngal procureur wimo nde an ko kalta koko woni yimɓe moɗon mbi ko kañumen tooñi yimɓe mon mbi no ñaagui yaafure yimɓe mon mbi no mbawi fewnude anne so ari ko kalta ɗon goppumi haala ka ko fonno yoɓede ko mbaɗimen participation duti Nouakchott mi yettaki hay babaɓe ko enen mbaɗanta koye men so tawi noon oɗon jogui ƴinɗen caɗele foof wona essayer de voir holno guurduɗon holno gonirɗon kono mbardi toon koye mum e hunde nde ala hayso ko important ni par ce que ko ɗum neɗɗo roni koko an jeeyi aɗa foti haɓe ɗum
kono ganda no kaɓirteɗa hen taw wona affaire banne taw aɗa jogui goɗɗum nan ɗon ina wina yiiɗi ko taccindema yiɗi ko fofof ni aya ala ko haali lefol ngol sa yiɗi nawra no ɓe mbino koreji men ɗum ɗo ni minen ceeya men nan ɗo ɓe wi won nawre mbawi moɗon so jiiɗi tacce kono taccoɓe tan ndehe so jiiɗi nawrode ɗum noon yimɓe no gondi e ɗen caɗele ina mbaddide koye mumen ngala ala hunde ala keɓat oɗon on donki daña hunde on dañata liggey suka moon dañata liggey on dañata jangde ko barkini o ɗum ɗin wona wadde feere beele mo on dentu kam mbaɗon moɓɓolal moɗon jogɗon juɓɓudi beele moon kaɓe beele ma on kon dañƴone ndi leydi kono mbadde toon koye moɗon no yurmini no hamni no hulɓini yalla waɗi nen jaam. assalamu aleykum bandiraɓe dental lay moon calminama lawol gongol goto moon foof ha to salminte weltoɗo en calmini en beltanima no fewi koɗo meɗen koɗo layma hono ba amadou racine sikki ala en kaɓata jardemo yettudemo nde o ɗacci hajuji makko e hammuji makko arde yewtidde bandiraɓe babaɓe naɓe ko noon bandiraɓe heɓɓe tellade toɓɓere nde ha joni emin mbiya Allah jarama on jarama onon kala e namde moɗon baɗɗe fayida ko noon kadi en kettima ɗo en témoignage uji baɗɗi fayida témoignage uji jurminiɗi machallah onon kala emin mbiya onon jarama kadi dowuji ɗi kala en ñaguima Allah nde jabanto en machallah en calmini kawsal en calmini Iboy Dem sohna bébé Oumou Baydour Sow Mouhamed El Hadi Ibnu Issa ko noon Dia Amadou Abdoul machallah sohna Penda Dia en calmini ceerno men ceerno Harouna Sall ko noon Abdourahmane Sall en Barouba en ala mo jejjiɗen hay goto ɓe cuwanade ɓe kadi eɗen jogui jorto tan ko jaam nangui ɗumen ɗum noon bandiraɓe dental layma saaha o woɗɗoyi yewtere meɗen koɗo layma sikki ala ha joni nana e dental layma koɗo meɗen ba Amadou Racine ma artu inchallah janggo à partir de 10 heures taw ko heure Mauritanie ɗum noon kala joguiɗo namdal kala joguiɗo intervention ene wawi ɗaccude ɗo en inchallah ha janggo so hawre welede Allah ɗum noon Allah jarama on jarama yo Allah rokku yimɓe walde jaam assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. dental radio layma on calminama on juurama ñaganamala moƴƴere mi salmini fo mi juurima e kadi on beltanama e koɗo moɗon o koɗo machallah koɗo tedduɗo e kadi poɗo kadi baɗɗo gartama ha heewi vraiment on beltanama onon administration radio layma e kuuɓal non beltanama e kadi sahay sa fof tan oɗon gadda koode baɗi ni yimɓe kadi ene daña hen fayida machallah ganda ko ɓeydo andude ko ganduno kadi ganda kadi ko gandano e kadi so tawi en jogui cuggi kadi taw kadi ne mbawa namdade machallah ono foof on beltanama jolɓe ɗuɓe foof beltanama e ko wona ɗum ko tan bon ko yidde tan kadi e sembinde wonde ko yogal ko haalaɗo ko e kanko oɗo koɗo mi wona ganduɗomo tigui rigui bon nanamo kadi ene wayni min kawra e jonde walla ko nandi hen e kono kam mi wona ganduɗomo tigui rigui o kam woni waɗa andi kadi o anda kam kono ɗum foof e wade noon bon ko tengtinde tan wonde ko yoga e yimɓe kaali surtout monsieur Dia Amadou Abdoul on ko haali e makko ɗum ɗon ko yidde kodi tan wonde min nene seedantagal hen meeɗi waji goto emin gondi ko vieux retraité o namdi holto jeeyami won sehlam goto mo gondunomi e mbimi ko babaɓe jeeyami o wi wonde kanko e ba Amadou Racine gonduɗo kanko ko enseignant ko retraité noon eywa joni noon o wi wonde ko kanko e Amadou Racine en gonduno kamɓe kadi mbaddi ko wiyete ɗuma ko enseignement ko
e wiide tan hollidde tan wonde ko jaawi wonde omo jogii ko wiyete olwul himma walla ala sikatu bin nafsu ko on wi wonde ko emin gondi minen fof emin jangina eywa kono noon minen emin jondikini emin goni fuura tan emin mbiya wonde puccu directeur nguni yooɗi kadi no wawi dogde emin pardoro ɗum e ndeke Amadou kañum ko neɗɗo pinɗo yawi ɗum ɗon kañum yeehi e on saaha nde o haalanta min ɗum de on saaha tawi Bamadou Racine ene woni to équipement ru ene woni ministre ɗum hollit tan wonde wonde ko jahaali ko eywa ko wona ɗum ko tan eywa ko wona ɗum ko tan kadi won seedantagal ngal mbawmi seettade ngal ceedorimi guitam e makko hakkude makko e goɗɗo wona hakkude makko e am min sehlam goto koye les années 93 mbiɗa sikki e on saaha tawi min e sehlam o baba benajo goto amen fof ne ɗaɓɓa fils judiciaire kañum bon on yiiɗi yaade e ministére éducation min on saaha jinnomi yaade ko ministére de la justice eywa joni noon goto amen fof ene jogui ɗum mo ɓaggi sehlam o ɓaggino koye makko eywa yehiro makko noon o wi ɗum wonde responsable ministére de éducation mawo yii ɗum mawo yiilu ɗum finalement nde on ari fof wonde o wi wonde o dañani yiide o yiyani on eywa caggal ɗum kanko Amadou o wi wonde min mi ala temps an ɓuurimi jogade temps tawde ko haajuma sa fini subaka tan ya rom bureau makko jooɗoɗa ɗon so tawi a yimo tan noddam e on saaha cabinet ji golno téléphone eywa woni on yeehi kadi juste minen gardi ɗon woni on romi ɗon Allah waɗi ha on ari nde wonno o heewani ɓoyde e bureau muɗum ɗon tan sehlam o jippi yeehi noddimo kanko Amadou o dartinani ni o ari ɗo ministére d' éducation e haade makko arde tawi kadi waji o yalti kanko Amadou o wi sehlam o ara jolen jehen galle makko ƴeewa so tawi wona toon o yeehi ɓe jeehi min ɓe ɗaccimi ɗon ɓe jeeha galle on ɗon somi yejjitami on ɗon e lewirno ko Dahman mi anda woni ɓe jeehi galle on ɗon ɓe tawani ɗum ɗon eywa Amadou wimo nde duttoɗen bureau makko ƴeewa so arti ɓe garti kadi ɓe tawtimi ɗon eywa tawi warani Amadou wimo kadi duttoɗen ƴeewa so tawi warani galle makko keso on ɗon wi ala hanke a waɗi hankadi fodde ma moƴƴi ɗum ɗon ko yidde tan haalde woni yimɓe kam wiɓe wonde kadi machallah so tawi o holliram a hollirimo haaju ma tan ko haaju makko ɗum ɗon kam min hooram mboɗo wawi settade ɗum e kadi mi wona ganduɗomo no feewi donc on beltanama on foof mi salmini on mi juurima on o gabange ko El Hadj Dia. assalamu aleykum wa rahmatullahi jawwale moon radio men radio Leyma jawwale moon on pindi minen ga alhamdulillah finama falillahi alhamdu en calmini dendagal bandiraɓe en calmini kawmin Moustapha Diathie en calmini kalmonimol mo tonguiɗo en calmini koɗo min tedduɗo machallah sikki ala o hettama kadi machallah haalullaji makko kadi ko payodinde ene wonno ko gandal o haalde ɗum machallah nanama kadi famama yo Allah hokki yimɓe tan gollirde ɗum inchallah wallahi wonko haalɗo kadi ko hunde kadi wonde fayida battodiren haqqillaji ɓuuri ko kaɓaten kaɓa hen e koye men taw ko gandanɗa hunde ala important wallahi ɗum ko hunde mawde hunde kadi fonde kadi wattede haqqille saabu enen ko duuhi min ko ene heewi ko taari men en jiiɗi heftude guese men en jiiɗi heftude leydi men jiiɗi yaltini men e leydi ndi wallahi ko ɗum ɓuuri wonde important ko ɗum woni fonno wonde haare meɗen ko ɗum hande fonno wonde darde meɗen sukaɓe men nanɗo ngalaɗo janggi ngalaɗo liggi ngala haydara somaji en wayni hewde anani ɗum ɗon kam ko ɗum tan foti wonde haare men hande ko ɗum ɗo foti hande yimɓe hande foti wardirde wallahi ɗum noon tan ananama kadi a famama yo Allah
juunu balɗe tan moƴƴina batteri inchallah wallahi yo Allah hokku en kadi ñallude e jaam. Assalamu aleykum wa rahmatullah. assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu radio layma en calmini administration layma e kuuɓal e gardugol président Moustapha Ndiathie e vice présidente Pende Dia e dendagal administration e kuuɓal salminama neldama duwaw ñaganama Allah moƴƴere en calmini koɗo layma hanki kiranɗen ɗo hono jinnaɗo men kawmen Ba Amadou Racine en beltanimamo kadi no feewi e yewtere makko hanki nde waɗi ɗo kadi en beltima kadi intervention garɗi caggal ɗi surtout e laɓɓinande yimɓe parcours politique o caɗele dañaɗe hen ɗe eko daña hen ko moƴƴi ko eko daña hen ko feewi ko eɗen mbiya tan yo Allah ɓeydu moƴƴere en calmini kadi en juurima laymanaɓe e laymankoɓe ɓe bew muɗum ɗowam ɗo mi salmini bandiraɓe dañɓe jippaɗe ɓe ɓe dañani jippaɗe ɓe kadi calminama inchallah émission men ne continue koɗo men ma arɗo e 10 heures so Allah jaaɓi haade makko arde eɗen jogui ko jiɗɗen jippinde ɗo e layma. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh radio layma mi calminama on juurama mi salmini laymanaɓe e laymankoɓe no mbiɗen ni tan ma en gaddu ɗo témoignage uji e ummide e yimɓe haalnoɓe e Amadou Racine taw ka ɓe jokkaki e layma yidde sembinde tan e andinde yimɓe hol Amadou Racine ma en tellin ɗum ɗo joni sikki ala émission men ne jokki no président Moustapha wi ni kala joguiɗo namdal bisimilla mum kala ko joguiɗo kene haala bisimilla mum émission men ne jokki inchallah invité men noon o artoyta ko 10 heures so Allah jaaɓi heure Mauritanie ɗum noon enen fof mbawen hettade inchallah pour wawde dañde hen inchallah gandal walla ɓeyditorade e famamuya inchallah ɗum noon mi salmini mi juuri moon mi tellinama noon joni joni témoignage uji ummiɗe e Mody Bal ɓurɗo andirede Jafara Didi inchallah so Allah jaaɓi jaabima. assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh wa sallllahu ala nabiyil karim komin Jafara Bal gandiraɗo Mody Bal gonɗo toon waɗi inspecteur principal des impôts mi salmini yimɓe radio layma ardiɓe ɗum ɓe e géroɓe ɗum ɓe e en particulier aussi Iboy Dem mi salmini on eyyi bon ko jabtade ɗaɓɓade moɗon tan ko fate settade hunde seeɗa ko andi e mawɗo meɗen jinnaɗo meɗen kawi meɗen biyeteɗo Ba Amadou Racine eyyi ko ɗum etotomi haalde hen seeɗa e o heddi noon ko ma yimɓeɓe mbaɗa ñaagui ɗumen yafuya par ce que poɗɗo hono ni fodde duuɓi ɗimin ɗi o hiccimi ɗi arde ene waɗa un peu ene haala hunde ko ande makko hen sahaji ma wayno ene jalni ni e surtout que waɗi duuɓi kewɗi o woni ko ladde o wonani ɗo e leydi he min kam principalement mbaɗa andimo ni ko adi ɗum kono nden ko aranno tan o yaaha ko jottiɗo ene guila nde wonnoma ministre faade joni o arte ɗum ɗo he kam ketta momin kawri e terrain politique o e ko jiimi e teskuyaji kam dogoji guilay gueɗe aduna ko woni politique ko wona politique ko woni social e enɗam e foof koye nden jubbande seeɗa tan nde gandumi etotomi haalde gueɗe makko eyyi ɗum noon kadi mi ardini yafuya so wonko fewnitaki hen so wonko tahra hen jaafoɗe kam ɗum kam wona e anniyam wonno heddi neɗɗo timmani eyyi mi arta eywa kanko Ba Amadou Racine ko ardi foof ko jinnaɗo par ce que min kaldowo e mon o ko kawam tan direct bam makko e bammum nenam jiidi bab donc ko jinnaɗam tan direct eyyi ko seeɗa mo gandume makko mbaɗa andi ko neɗɗo kam jiɗɗo hoore mum ko neɗɗo jiɗɗo hoore makko ko neɗɗo kadi cadre très compétent très bien formé et qui a aussi une envergure internationale wona tan hay national walla régional ko international d'ailleurs fonction mo wonno le prouve ewo kadi ko neɗɗo ligganiɗo tigi rigui babaɓe ko neɗɗo jiɗɗo babaɓe ligganiɗo ɗum tampanɗo ɗum
kadi nafɗo ɗum kadi ko hunde nde teskimi seeɗa tan mo gandunomi o goɗɗum ɗum kadi ko neɗɗo mbaɗa andi jiɗɗo kadi pulagu fof omo yiɗi ɗum pulagu fof omo yiɗi ɗum ko ɗum waɗi mbaɗa teski gueɗe kewɗe omo waɗa hen jungo makko omo waɗa hen ballal makko omo adda hen aussi miijo makko mi haadeyam nadde tan e politique ɗo banggue momi yiiɗa yañade no fewi jinmi yañade tan ko gueɗe ɗe ganduɗa ɗe o waɗata tawa ko à caractère social tawa nawori ko wuro ngo fof tawa kadi baɗowo politique walla denduɗo e makko politique fof tawa emo rendani fof tawa ene jeeya e nde ɗon nafoore ko ɗum principalement tigui rigui jinmi haalde mbiɗi teski nde wonnoma ministre nde o ari o waɗi une visite dans tout le département village uji département ɗi fof o waɗi hen visite gonduɗo e laamu emo wondani e laamu ko howdo banggue aada e banggue diine goto fof o ɓattihinima ɗum o andi hini ɗum o ɗaɓɓiɗi ɗum ballal o yiiɗi liggodade muɗum donc ko neɗɗo ko pammi hen ko neɗɗo jiɗɗo rendinde donc ko neɗɗo jiɗɗo rendinde ɗum mi teske makko ɗum donc ɗum c'est au delà même de Baba Bey donc ɗum c'est important ɗum mi yiye makko ɗum gueɗal ɗemmal ngal mi yiye makko kadi gueɗe kewɗe ɗe o contribue tawa ko gueɗe rendo taw ko caɗele meɗen joguiɗen o waɗi hen participation makko mbiɗi teski mi arta mbeɗe teski ko fate juma babaɓe e bamule babaɓe o waɗi hen 1 million ɗum ko kanko min mi seedade wadde ballal potgal noon o yaltini première fois o débloqué 1 million ɗum koɗo dingiral jakkaɗo o wi ɗum fati koye mir bamule e juma babaɓe son teskima ko fewnitira adan juma ko fof e mir bamule o so yeeɓi ɗo c'est grâce à ces 1 million goɗɗum ɗum lycée joguinomo ɗo probléme parent d'élève uji gaare makko walla ni le directeur du lycée en personne haalnimo ɗum il a débloqué 1 million pour ça woni 2 millions je me rappelle tout dernièrement juma ceerno haadi ba juma ceerno haadi o waɗi hen 1 million ɗum ɗo mbeɗa seedi ɗum goɗɗum ɗum e programme covid 19 o waɗi hen 1 million c'est à dire o neldi toon o montant 1 million waɗa répartir e yimɓe wonɓe miskineɓe ɓurɓe rewfelde ɗum koye nder wuuro babaɓe ɗum ɗo joni so rendi woni hedde 4 millions ko kanko tan jiimi so tawi joni eɗen qimlo to banggue nafoore kay haade ko jaltinɗa koye posma tan fayde wuro ngo ko kanko woni numéro 1 mi suwa andude neɗɗo taw gadduɗo ko foti noon to banggue kam kalis mum tan propre argent mum de poche taw mi haalani balle ko wayno projet walla gueɗal gaddangal e laamu walla ko nandi hen kono ngare mbaɗen tan to banggue yarlitari pour le moment c'est le numéro 1 kadi mbaɗe mi arta haade teddude goɗɗum ɗum il participe à toutes les manifestations enen gandi enen gadori to wuro to eɗen gadda eɗen mbaɗa pijirloji eɗen gadda yimoɓe hen saji yimɓe ne organise lambaji ne organise ko yimɓe organise festivité ji kewɗi foti ko sukaɓe foti ko mawɓe kala nde yimɓe ngari to makko ɗaɓɓirimo ballal omo waɗa hen ballal o meeɗa soynude ɗumen ɗum kadi mbaɗa andi ɗum mbaɗa nana ɗum mbaɗa yiya ɗum mbaɗa teski kadi nde woni ministre nde toujours dans son esprit d'ouverture o rokki biyeji fodde 20 billets makka hay sinno kam
kanƴi fo ɗi anilam l'intention kam est là. Il a débloqué 20 billets ɗi kadi wana babanaɓe tan ko au delà même de baba be c'est à dire ene waɗi yimɓe nder département gure ɗe fof ene saɗi wuro kam mo ala hen neɗɗo walla yimɓe ɗiɗo dans le département de Babe ɗum kadi c'est un esprit d'ouverture kadi c'est important, c'est un premier élan kadi e ɗeɗon gueɗe. Et sur le plan aussi recrutement aussi il a beaucoup recruté on saha il a beaucoup recruté et malheureusement tan o ɓoyani e ɗum ɗo he wonɓen ɓe signano contrat ɓe ko pour la plupart finalement a été arrêté kono won heddiɓe ɓe gandumi ha joni a fami de contrat ji mumen no continue mbaɗa wawi hokkude hen Yeru Balablay c'est lui qui l'avait amené à l'LR mbaɗa wawi hokkude hen Racine Houleye on saha il y avait d'autres ɗi ganduɗa gonno koye phase d'essai finalement leur contrat a été annulé waɗi woɗɓe kadi joginoɓe hen ñamde mumen kam ɓe gonno hen ɓe on continue à travailler caggal makko ɗum kadi c'est le premier à opté kadi e oɗon banggue pour wallude neɗɗo kam dañde ko liggi plutôt que de hokkuɗuma kalis walla araɗa ɗumen ɗum hande 2000 hande 20 000 hande 30 000 ɗum nafata joomum eyyi ɗum kadi mi yi kadi c'est le premier à ouvrir pour ça aussi ewa mbaɗa teske makko kadi gueɗe goɗɗe ene waɗi jinnaɓe heewɓe taw ko mawɓe nayeɓe e sehilaɓe hen sahaji ko jiidaɓe ɗo ɓatti ene waɗi kadi d'autres taw jiidaka ɗo ɓatti ko sehilaɓe e bandiraɓe e miskineɓe ɓen depuis très longtemps ha joni omo ƴettan ɗumen mandaji ɗin mandaji ga pour la plupart ko kilo o suwa artuɗo e leydi ɗum woni caggal leydi taw lewru foof wonko jomum heɓata ɗum ene continue ha joni ɗum kadi ko neɗɗo kadi jiɗɗo hoore mum jiɗɗo nokku mum jiɗɗo enɗam mum waɗata ɗen gueɗe nde wonno sa yimo kanko ko fuutanke vrai a andata ga o tuubukinani o sanjani o waylahi malgré jangde makko towde nde malgré aussi ko waɗi temps kewɗo à l'étranger il est toujours égal à lui-même sa yimo tan sa wiyama ko oɗo woni Amara Racine parfois ɗumine parce que tellement qu'il est machallah trop simple il est très simple kadi c'est quelqu'un de très honnête c'est quelqu'un de trop direct ɗum kadi kono hunde kadi nde ciforto mum e ɗum hay sinno min mbayra haaldude dans pas mal de choses kono noon kam mbaɗa teske makko kadi oɗo jikku ɗum kadi ko hunde nde gandume makko eyyi ewo ko neɗɗo kadi dans toutes les manifestations religieuses toɗɗiɗi par exemple ko wayno ziyara toɗɗiɗi ko wayno mawlud ɗum kadi il a sa grande participation soit il amène un montant walla sodan ɗumen ngari walla ko nandi hen ce truc là il est toujours présent quand même dans toutes les activités sociales ɗi ganduɗa ko aada men e gurdam men e rendo men namdi ɗum omo participe hen ewo heddi noon koto banggue politique minne e mbaɗa teski kadi gueɗal gotal il a beaucoup fait pour Baba Bé kono noon ko waɗi ko fof ko c'est le seul kadi mo teskimi babaɓe ligganakimo haydara walla waɗananimo haydara kadi wasde ɗum wadde nde haɗanimo kanko jokkude ko waɗanno ko baɗe ɗeɗo ɗe kalantumi on ɗeɗo fof tuggi ko guilo o arti ɗo omo woni ministre fati joni ɗum c'est une durée par exemple plus de 15 ans walla ko nandi hen koye on durée waɗi kono haɗanimo et dans cette durée là il s'est présenté à 3 élections hen élection ngaji ɗiɗi ko sénatorial hen élection goto ko députation kono noon hay hen gotol babanaɓe meeɗa walludemo meeɗa wotandemo il a perdu toutes ces élections là ɗum ɗo fof le fait qu'on perde ces élections haɗanimo kanko continude e moƴƴere e tinnare nde wonantuno Baba Bé
il est toujours resté égal à lui-même tout en faisant ko foti wadde ko ɗum noon ko yidde wuro mum waɗata noon ko yidde hoore mum e yidde bandu men parce que kanko il se suffit à lui-même alhamdulillah il a de quoi vivre sans problème à lui seul donc ɗum kadi ko teskuyam mo jogimi hen pour moi mbaɗa heewi wiide il a donné tout pour babaɓe mais malheureusement babaɓe hay hunde wannani par ce que babaɓe meeɗa wotandema ina élection meeɗa yaadude makko tan massivement e nder ɗum ɗo makko kono noon ɗum haɗanimo kanko wadde ko foti wadde e ko wuro namdi ko wuro sohli ko foti yiide no foti waɗede il participe o waɗa hen kalis makko o waɗa hen miijo makko o waɗa hen yiyande makko e darde makko ɗum ne kadi ko hunde kadi nde teskimi assalamu aleykum wa rahmatullah radio Layma jam waale moɗon on calminama on ñaganama Allah moƴƴere kadi on beltanama no feewi e gardugol Moussa Ndiathie e dendagal wallidiɓe makko tambade golle radio Layma kadi beltanama no feewi sanne en beltanima kadi no feewi hono mawni meɗen Amadou Racine Ba mo ganduɗa ko ndeɓe kollitta yimɓe wonde mo jogori wonde koɗo Layma min ko so Allah ko nden nanmi ñiwa leñol kono noon nde nanmi ɗum nde mi weltima hen no feewi kadi mi handinimo hen no feewi kadi mi weltinoma e ɓeɗon innirɓe mo ɗum ɗon nde tawno kanko Amadou Racine Ba ko darorgal mangal e mboɗa andi wonande yimɓe hewɓe e tenti noon e wonande minen ko wayno fedde amen nde tawno e sahaji e ɗimin teskimo ɗi ko sahaji baɗɗi fayida kadi ko sahaji fuutankagal ko sahaji kadi e gendiyankagal ko sahaji kadi e aada e pinal wonande fuutankagal e nde tawno kadi e on saha ina jeeyno kadi e pine fuutankoje e pijirloji mum e gueɗe tan gadoraɗe banggue rendu sippiro bawɗi ene mantinno hen te kadi minen min kawri koye saaha mo ganduɗa ko neɗɗo tiɗnoɗo tiɗgol kadi mantingol joɗgol belgol ngol ganduɗa nden farnore no feewi tengti noon so yimɓe jeehi hakkude guure e guure e oɗon gandi tan hande no fugubal wayi aduna heni so tawi woodi équipe aji battuɗi no wayata ni ewo nden so min jeehi bawɗi e guure goɗɗe ko yooɗi ene yiyetano e ko waɗanno ɗum noon ko yidde siftorde tindaram makko so Allah ko mawniraɗo tiɗnoɗo joɗnoɗo tindaram wonno refti hen kadi oɗon gandi o jeeya koye yimɓe ɓe jangɗeji mumen gadi teskinde kadi o woni jangguinowo kadi wonnode jangguinowo e on saaha wona ko weɓno kadi elle mataw ma mbiya ko ɗon tan hankkadi jangde haɗno araw ko ɗon wonno tolno ɓurɗo towde e jangguɓe kadi so neɗɗo heeɓino ɗon weeɓano miijade ni minen kam min cikkanno ni ko jangde wawa ɓurde ɗon e weeɓano yiide miijade kam neɗɗo jogotoɗo haqqilantagal e pellital wiide ene ɓeydo e jangde kono kanko o jeeya koye yimɓe adiɓe mboɗo sikki wadde ɗum so tawi won gaɗiɗo mo hen min kam mi tinani ko gonga caggal ɗum won waɗɓe ko wayi noon ha kewi eyo kono noon kanko kam so tawi ko adade kam jogade miijo ɓeydoyde jangde ha jarana ɗum caɗele kewɗe ha haade muɗum o dañji ɗum ewo kanko ko hen o jeeya ewo ko gonga noon ko
ko caggal ɗum ko wayno Abdoul e maire mawno mbaɗo ko fewre cinéma jo e Ablaye Boubou en hono beeli ɓen fof kañumen ne jeeyino ha goni hunde hankkadi sikke hankkadi ko ɗon jangde haaɗi hankkadi jomum ko liggade tan fotata wonde hankkadi yidde mum kono kadi goppi ɓeydoye ɗum ɗon noon so ko wayi noon so tawi o simtani ɗum yimɓe mboɗo sikki sukaɓe hande tolniɓe e jangde ɓe ene poti wattude e ɗum haqqille ko nafoore mawde woni ɗon so ɗum ɓenni kadi en jiino e sahaji gadani eɗen dañatno yimɓe ɓe Allah rokki tolnoji towɗi e laamu kono noon jogade tolno mo dañno e laamu o hay sinno koye ko gonga woni ko heewi ko adi omo wona ministre kono nde woni ministre nde juutani kono nafoore mawde mantinde waɗi ɗon tawi kadi wonde hunde tan walla bandiraɓe e on saaha ene wayno min mbiyannomi ni mata ko kanko fuɗɗi ɗum ko kanko jangguini yimɓe so neɗɗo woni hunde yo siftor bandumen ɗum ko gueɗe mantinde e ɗe ganduɗa Allah waɗi kanko o waɗi ɗum yimɓe foof jii te kadi balle makko no jooɗi nde tawno o haɗata tan oɗo ko minen jiidi galle walla ko minen jiidi wuuro walla ko minen jiidi parti ala kanko bandiraɓe foof poti e makko ɗo neɗɗo wawi wonde foof ene woniri foof ewa balle makko ko teskinɓe ete kadi ala hen ko nanta e hunuko makko kono nde tawno so neɗɗo waɗi hunde tan tawi ko waɗi ko kadi ko gonga e muɗum wona cakani mum ewa waɗanaɓe ɓe ma yiɗumen kadi kala hen rokkoɓe woni kañumen e koyemumen ma nan e ɗem ɗumen ena kaala ɗum noon ko gueɗe baɗɗe fayida teskinɗi teska e makko goɗɗe labtuɗi wonde ko noon so tawi o invitama o wawata ko wonde hunde teskinde mantinde kadi welde kadi hewde nafoore kadi en kettima hay sinno en jawano abbade sababude sikkunode mayɗele jolɗe ɗe ene gasa tardina ɗum kadi hawri koye saaha tooɓo seeɗa kono kadi en kettima hen machallah ko heewi ete en dañi hen weltare kadi eɗen ñaago Allah ko wayni kadi yo yaaru yeeso yo Allah yoɓon on moƴƴere onon yimɓe radio Layma ewo kanko kadi mawni meɗen Amadou Racine Ba yo Allah ɓeydu moƴƴere makko yo Allah yoɓno golle makko moƴƴe ɗe woɗɗi eɗen ñaago Allah kadi ɓesgu makko e galle makko fof yo Allah waɗ e mumen barke Allah jarama on jarama en jokka kadi hettade e ƴewde kadi nafooje jogorɗe arde hen banggue namde e banggue jaabowoji yo Allah rokku en ñamude e jaam radio Layma on calminama on beltanama yo wuur radio Layma yo yaaru yeeso ɓamto radio Layma on jarama. assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh laymanaɓe e laymankoɓe on calminama on juurama on ñaganama kadi Allah moƴƴere en calmini kaw Seyni no feewi kaw Seyni min calmini min juurimama min neldima duwaw kadi min beltima e wajuyaji ma e wasuyaji ma e témoignage ma min beltima kadi e duwuji ɗi surtout no feewi min mbima yo Allah jaabu duwaw yo Allah jaabu duwaw waɗana dendagal julɓe Allah jarama ɓeydi ɗon feewi en calmini kadi bandiraɓe heɓɓe jippade ɓe bewmo nanɗo dow ɗo e ɓe dañano jippade fof inchallah rabbi invité men inchallah ma en bismomo ɗo e quelques minutes inchallah ba Amadou Racine ɗum noon en calmini bandiraɓe ɓe pop en neldi duwaw en ñaguima kadi yafuya hasa assalamu aleykum wa rahmatullah. assalamu aleykum radio men radio Layma e gardagol Moustapha Ndiathie e kaw Mamoudou e bandiraɓe mono telloɗo fof salminama juurama en calmini dental ngal fof kadi en kesɗitini dental salminago noon kadi calminirten Baba Seyni gonɗo ɗo e yeeso meɗen o e haaluji makko baɗɗi fayida e haaluji ɗi o haali ɗo en ɗi fof e dendamo kono ko min goto meeɗi libdamo kadi ko min tan yawrimo mi ñande fof mi libɗomo mi jooɗimo e reedu makko laabi kewɗi kanko Amadou Racine donc liɓomo ko min tan yawrimo ko min tan wawi libdamo ɗon assalamu aleykum radio Layma lawol gongol on calminama on juurama
en calmini hono mawni meɗen dendi meɗen Amadou Racine ko yettude Allah tan ko yettude Allah ha ɗon wawi hadde kadi e gurdam makko kadi ko nafoore mawde e aduna he foof haalaka tan babaɓe kam aduna o foof kadi ko neɗɗo aɗa andi ko pulaar wiyata ko tan so maayo deeƴi tan ko nden welata lumbade kanko ko maayo deeƴgo woni ɗo maayo deeƴgo teeygo kadi ko neɗɗo jaajjo ala o ko min ala o ko cuhlel ala o ko mawɗo yimɓe fof ko omo rokki ɗumen gueɗal muɗumen heddi ko neɗɗo rokkamo gueɗal walla wasa kono kanko ala mo rokkani gueɗal ko jiyaɗo Allah moƴƴo jiyaɗo Allah gando teeɗo ñagoten ɗum Allah tan ko yo Allah yob moƴƴere kadi ma Allah yob inchallah en beltanimamo sen mbi eɗen kaala haala makko ɗo en e gueɗe ɗe o waɗat ɗe gila noon ha to famille ji makko galle mabɓe leñol makko babaɓe hay goto majjani e haala kadi guure saraji ɗi walla nokkuji saraji ɗi ko neɗɗo joom teddugal ko Allah tottimo wona kanko rokki hoore makko walla goɗɗo rokkimo ko Allah rokkimo ɗum ɗon donc ñagaduɗen mo Allah tan ko gurdam juɗɗam e cellal kadi yo Allah hebbin hono makko e aduna he hebbina hono makko kadi e babaɓe donc on calminama on juurama eɗen mbawi jooɗat ɗo guila subaka hira en gayno ha gaynide gueɗe makko donc ko duwaw tan en ñaganɗen mo Allah kadi ko ɗum ñaaga kadi aduna o fof yo rokkumo duwaw yo ñaganomo duwaw on calminama on juurama. assalamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuhu. assalamu aleykum laymanaɓe e laymankoɓe on calminama e kuuɓal en calmini kadi dendagal ko telliɗo ko fof yo andu salminama kadi weltanama sikki ala kadi ko mataw ko gam kadi ɓamtudde yewtere men nde gonnoɗen gila hanki faade hande avec monsieur Ba Amadou Racine donc voilà ko yewtere nde kadi gam kadi wawde mbawen hettodirde e mbawen kadi ɓamtude yewtere nde mbawen wallodirde kadi e yewtere nde no gueɗe ɗe kadi ha mbawa yuɓɓude on beltanama no fewi e témoignage uji mon ɗi on beltanama e haalaluji mon baɗɗi fayida ɗi donc Ba Amadou Racine so tewi aɗa ɓaadi walla aɗa heeɗi sowram go donc aɗa bisma e nder layma gam kadi mbawen continde yewtere men nde gonnoɗen hanki nde donc bisimilla ma seydi Ba. assalamu aleykum mi salmini mi juurima Allah jarama on jarama on ñaaguima namɗo so on pine e jaam ɗo gonɗon foof so walla son ñalle jaam no kettirɗon foof ga ko mawɗum alhamdulillah fuɗɗinoma toɓde seeɗa tan kono ɗo henno heewani 2 minutes 2 millimètre 1 millimètre 2 millimètre e nder leeɗe Nouakchott kono joni kam dartima guila jaam hanki ni guila nden tan tout va bien machallah yalla ɓeydi jaam e cellal eɗa ken ñalde e jaam kadi min woni à votre disposition moɗon ɗo c'est il y a des questions walla koye noon woni komi gaynano tan hanki mi fuɗɗinoma haalde hen tan hunde seeɗa kono paame goɗɗum to no limtude cadre uji mawɗi towɗi yiɗɓe wuuro ngo gasata ne keewi mi fuɗɗinoma haalde hen Sow Ablaye mi haalde hen Ibrahima Aladji waɗi mi haalde ɓen noon ko mbaɗi ko tengtinde ko yimɓe teskinɓe tigi tigi par exemple Ibrahima Aladji yimɓe sukaɓe hewɓe ganda ɗum sa yeehi jeere dow to no jiyato no taliji ɗi no mbawi yaaje ni no fewnira ni no waɗi kareji mum ɗum ɗon foof ko waɗi ɗum ko Ibrahima Aladji o ƴetti ko congé makko 63 o yeehi babaɓe omo nawri hen 1 manœuvre 2 manœuvre ko kanko waɗi lotissement on zone foof nden yimɓe gandano ko woni lotissement no ɗumini tan mo teskironde min gara élewaji min garta min balludemo seeɗa wondi tan koye demo cuucu yalla wimoɓe yaafoɓe kamɓe foof eɓe liggo subaka ha kikiɗe dawo jippo mo waɗa ɗum o waɗi ɗum tan ko saabu Allah ala a jarama ala hunde moɗo teskiro dendam goto wiyatno wonde onon kam ko mbatton koko woni joni hay so neɗɗo yiiɗi yaade dow wuuro ma yaha less hayre oɗon ɗo foof on batti ɗo ɗum noon kadi min ɗum ko woni min toñodira min yeyi ko waɗata ko de koni ma yi ɗum janggo jaam nafoore muɗum e kadi ɗum ko cadre uji tan ɓe ganduɓe teskiri mum par exemple en autre cadre mo en kalama ɗon foy ko Ba Abdoul Karim on mbiyata Abdoul Bey on jii huɓere nde sompi babaɓe
ko signe no yiɗi wuro muɗum e ɗum investissement mawɗo kadi ko neɗɗo ɓurɗo jeeyaɗo ɓurɗo yiɗɓe wuro ngo allah ko juddi jeeri jibina ko Dakar kono noon no jaggi no feewi pulago ngu e pularo e wuro ngo ina tinni hen ha ɓurti ko yimɓe tigui tigui fotɓe teskirede eɗen jogui d' autres cas no men leydi professeur uji gasara Racine Sow Moussa Lamine mbiyata ko Lamine Ama Bal Mamadou Diakité ɗum fof c'est des très haut cadre waɗaɓe respecté ɗo université Cheikh Anta Diop Dakar ɗo ko andaɓe tigui tigui Dia Amadou Abdoul mi haali ɗum ko administration civile woni gouverneur ɗo en adjoint ɗo en woni un peu partout ko anum so Allah noon min moɗo andimo tan no fewi ko sehil musidɗo kadi min gondi min jaadi min mbaddi mission Union africaine min mbaddi mission ngaji Algérie laabi limtiɗeji min mbaddi mission ngaji Tunisie min mbaddi mission ngaji Côte d'Ivoire wona Côte d'Ivoire ko toon Burkina Faso ko yimɓe tigui tigui teskitaɓe ɓe Union africaine choisisi yo mbaɗan ɗumen témoignage uji yo buddu mbaɗo ligguey mbaɗa des consultations bon mi wi noon neɗɗo ko wawa wonde waliyu tan ɗo jeeya ɗum waɗi Cheikh Oumar wiyatno pere ndar jon eyyi ko ñalde jaam je suis à votre disposition so on jogui des questions ami haalande tan hakke gardalaɓe ɗo tolni hen Allah jarama jaam hen ñalle jaam jaafa noon un autre haut cadre ko jijjidde toujours nde no woni tan koye jamaji ko Ismaïla Diary Sala Abdourahmane mo jeeton ɗo no ko architecte ngana yalti école des beaux arts de Paris wona no ji ko huɓere nde o maahi foof ko keng omo andi ɗum no fewi ko ligguima Sococim ɗo omo anda ɗum ɗum fof ko cadre ɗum ko to nuɗɗiniɓe tan kañum kam so Allah ɓuuri hettude ko jama ko jogui tan ko deftere muɗum ɓurani e goni ko jama kadi ko ɗon tan ɗon Allah fecci ɗumen kori andude tan wonde eɗen jogui so Allah kaduji kewɗi nuɗɗiniɓe ɓe ganda ko Deme Thierno en Deme Thierno ko ingénieur géomètre après Aladji Ibrahima Aladji ko kanko woni le deuxième woni ɗo ministère de l'habitat ministère équipement transport ne anda tigui tigui ko waɗata kañum waɗi nokshot topographie nokshot fof presque kañum waɗi ɗum fof ko nuɗɗiniɓe tan gandaka no fewi jiitidaki goƴaka ni publicité yalla waɗi jaam cellal en ñalle jaam machallah a salmitama no fewi a wiyama kadi amin e duwawuji ɗi donc bandiraɓe layma bandiraɓe laymankoɓe donc monsieur Ba Amadou Racine nanɗo woni à votre disposition inchallah donc kala joguiɗo namdal walla kala joguiɗo ene ɓeyda kadi eko haali ko donc bisimilla muɗum omon ɗo ha ɗo e ɓoyde inchallah donc on calminama yo Allah rokku men ñallude dow jaam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu radio layma min calmini bandiraɓe kala on namde mbel onon fof on piine jaam alhamdulillah en beltanima aussi kaw Amadou Racine Ba caggal kadi no ƴettitama ko tigui wondemo kadi aadiyanke ardemo à l'air et merci aussi a salmay muɗum mbawɗo kadi heppitade walla continue yewtere nde e kadi en beltanima no fewi e won gueɗe kewɗe mataw ɗi o haali ɗo henna ko gueɗe poɗɗe andede hono ɗiɗo cadre uji taw ko yimɓe anduɓe mais ko anduɓe c'est des forces tranquilles donc ko yimɓe anduɓe liggotoɓe deeƴɓe so tawi noon vraiment yimɓe kalnaka ɗumen mbawata andude donc merci aussi wawde feccude amen e onon banggue min noon par rapport à ɓeeɗo anduɓe foof et par rapport aussi à onon aussi e gandal moon e gonagal moɗon mi jogui hen namdal gotal أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته bandiraɓe radio laymo on calminama en calmini dendagal bandiraɓe fof kadi en calmini aussi koɗo men tedduɗo Ba Amadou Racine guila hanki gonno tan koye hettade machallah komin keeɗi ko foof komin dañi ko woni heewi min beltima hen no fewi kadi min jarnimama par ce que andini min ko heewi komin gandano surtout historique o ne waɗi fayida no fewi min mbaɗa jogui namde seeɗa jinnomi fuɗɗorade ko namdal par rapport e biographie ma walla mbiyen historique babannaɓe par ce que ɗiɗo cadre uji sincèrement won hen komin nananno mais min gandano sérieusement min gandano bon so tawi a teskima tan e nder babaɓe ko waɗoɓe politique ɓe ɓuuri andede par rapport e cadre uji keddiɗi ɗi kadi jeunesse mauritanienne surtout comme babannaɓe kam
kalan tan koye indam ene majji seeɗa ene majji ene ronki andude exactement holkoɓe poti wadde vraiment pour wawde yaltude hen pour wawde aussi yaltinde babaɓe par ce que won mbinoɗo so tawi aɗa wi aɗa walla leñol wallu hoorema to so tawi a wawa wallude hoorema sa wi aɗa walla leñol kada tampina hoorema tan ewa joni noon jeunesse négro mauritanien ɗo e nder Mauritanie ɗen gandi no waɗa no mbawɗa waade fof ko mbawɗa jogade fof ɗum addantama hebde ko poɗɗa hebde ko a heeɗinte a tampinte kadi ko ɗum addantuma wattude ɗaminade fami wattude hankkadi ñagade wattude hankkadi rewde caggal yimɓe so tawi a watti ñagade e ɗaminade noon hankkadi a natti wawde haalde gonga par ce que ɓe donki itude lawol par ce que kadi ɓe donki dañde gardiɗo kala toɓe cikkata ko ɗon woni ko jogori yaltinde hen yimɓeɓe yeehi ha ɓoyset kadi ɓe paamat wona ɗon ɓe jaaha bañ goɗɗo walla kadi ɓe carodira walla ɓe puusa eyyi joni noon e nder ɗum ɗon foof so tawi mi namdima le doyen Ba Amadou Racine holno famiri jeunesse o est ce que vraiment no cikkirtumini keɓe majjuɓe keɓe jiiɓiɓe que ils sont confis dans leur tête walla ala chemin moɓe ƴetti on e waɗi fayida yoɓe jokku tan eɓe continue way noon walla ala est ce que aɗa joguiniɓe tan vraiment en conseil walla une orientation tan ɗoɓe mbawi jaggude pour le moment dans l' avenir taw ne wawi yaltinde hen la jeunesse de Baabe et surtout la jeunesse mauritanienne par ce que la jeunesse Baabe so yalti hen tan on sahani wawa réclamde droit ji mumen par ce que tawat hankkadi koɓe jogui ko wiyete gandal ko ɓe joguima ko wiyete sembe ko ɓe joguima ko wiyete les moyens nécessaires pour wawde haɓade e heftude droit ji mabɓe par rapport leydi mabɓe waalo par rapport e leydi mabɓe jeeri par rapport kadi e injustice aji mbaɗeteɗi ɗo e nder pays o hol orientation mo dokkata la jeunesse mauritanienne et surtout babanaɓe voilà namdal ɗiɗoɓal woni ko so tawi yimɓe keeɓi ko wiyete orientation ko en teskima élection ngaji présidentiel ɓennuɗo ɗi élection ngaji gullaɗi élection ngaji joganoɗe yakare no fewi vraiment par ce que dañino ko wiyete coalition vivre ensemble on saaha kan Hamidou Baba Samba Thiam Ibrahima Sarr en foof ndentino mbino ndencina hankkadi sariɓe ɓe fof mbete ene mbawa jogade juɓɓuti a faami en jii kadi coalition waɗi entre Azwani en Abdoul Aziz en ainsi de suite yimɓeɓe fof presque ne gandi élection ngaji ɗiɗo no yaari e waɗino goto hen Hammadi wooti goto kadi e won Hammadi goto jaltunoɗo ne wiye Biram Dawul Abid kañumne aussi ko noon politique a faami ewo élection ngaji ɗi gaari yaari no yaari ni joni noon an hol aperçu mo jiiɗa e ɗiɗo élection ngaji hol résumé mo mbawɗa waɗande min e ɗiɗo élection ngaji est ce que vraiment stratégie mo yimɓeɓe ƴetti ɓe bon so mi mo yimɓeɓe ko parti ɗi foof so tawi a wawi haalande min kay parti ɗi foof par goto holto so wonno an holno mbaɗirannoɗa par rapport e coalition vivre ensemble surtout et par rapport e no halbere ɓe caloriri ɓe goni sawab ɓe gonde biram ɓe gonde coalition vivre ensemble hankkadi yimɓe fof jiiɓodiri donki andude ni holto payi a faami par ce que coalition vivre ensemble ari nde ari ko taw presque hankkadi élection ngaji jettima wi ko halbereɓe kam pour nandira ne leela seeɗa mais joni an hol yiyandema e oɗo coalition vivre ensemble mbaɗanoɗo o moment des élections e caggal ɗum kadi eɗen gandi o feccima ɓe mbatti waɗi coalition ngaji ɗiɗi presque joni par ce que ne waɗi coalition vivre ensemble ene waɗi coalition vivre ensemble kadi réconciliation e mi anda holɗum ardino ɗum ko Samba Thiam mais récemment elle ko jeune goto ardi ɗum wiye Dia El Hadj joni noon hol yiyandema hol analyse politique mo mbawɗa waɗande min ɗo e on saaha kadi min ƴeewa kadi min mbawa orientade surtout ɗo emin majji min dokki andude ni holto min payi so haalde Allah hol orientation mo mbawɗa waɗande min minen babannaɓe walla minen jeunesse o pour wawde vraiment orientade e andude exactement holto min mbawi faade pour janggo e jaam min mbawa yaltude hen no hannirta ni. Bon, Allah jarama, namdal man waɗi fayida, mais c'est très difficile, hein? C'est très compliqué. Ɓani wiide ni walla wiide jaabade ɗum hen parce que c'est très profond. Mais mi haalanma tan hunde ɗum ko jeunesse fof. ɗo mi rewi ɗon a rewi ɗon ma woɓɓe ndew ɗon sa nde garɗa fof cikkata ko nden aduna o fuɗɗi cikkata ko hunde waɗa wonnoɓe caggal ma ɓe wala ko mbaɗi ɗa gona hen hunde mon nana gueɗe kewɗe
ina kaale mi ƴeewa tan mi moosa to no minen mbiyata ko mi rewino ɗon kam ko haaluji ancien combattant min mi rewino ɗon goɗɗo kadi ma ar kadi mbaɗa noon sukaɓe fof ko noon tan aduna yarata noon tan aduna yarata kadi continue no yaha heddoro ko eɗen mbi kalannomi joni ko tan ko jokkitinomi ko eɗen jogui cadre uji de valeur eɗen jogui jangguɓe kono noon ken hiiɗaɓe mais probléme ka kiiɗaɗo ka ɓittaɗo nder leydi maɗa won probléme ko au lieu de ƴewde hol ɓittuɗomo o hol kiiɗɗomo hol kaɗɗomo dañde o hol kaɗɗomo wonde o kaɓata tan koye bande annan hen sahaji fof ne kala cadre uji babaɓe nema cadre uji ɗi bon ko normal no waɗi cadre uji no waɗi hen ko barki no waɗi ko waɗa ko barki no waɗi ko moƴƴi no waɗi ko moƴƴani no waɗi hen waɗoɓe ko fewi no waɗi ko waɗa ko fewi ɗum kam koye aduna tan woni kono noon wara yejjir ɓenne wona kañumen mbaɗata wona komin dokkata wona ko ɗum ko Allah rokkata kono no waɗi jogiiɓe heedɓe ɗum kañumen keedani ɗo mbawi wallude ɗo ko heddorono an ƴewata tan yiddema nde ɓe ballanimi ɓe mbattani tawa a anda jomum wondi ko moyen ngaji mum ngala hay so noon jogui ɓerde mum ni tawa wawana ɗum kadi eɗen kewi haareji hakkude meɗen ayi koreji men ɓaleɓe woɗɓe ɓe eɓe jogui groupe aji ha kewi kono a nanta mukk e réseaux sociaux eɓe ñigodira hakkude mabɓe a nanta mukk anda sa teskitima ɗum a nanta kaari ko mi yiiɗa wonko neɗɗo ha haalde e radio a nanta kaari ligne makko e ligne o e jiida kono ɓe kaɓata hakkude mabɓe kono noon enen mbawɗa tan ko bande ko gonga ni ne waɗi koleji men waɗi hen moƴƴuɓe ne waɗi hen jasɓe kono noon ɗum firtani ko yon mbaɗa place publique harema wonta hakkude ma e on jejjita piyo on onon ɗiɗo fof gonɗo dowto o ɗum ko discernement jomum waɗa anda ɓe haɓata nde haɓete emo haɓdata ko ɗum tan ko heddi kono kalɗa ko c'est un probléme de fond mi wawa alana ɗum jaabol tan immédiatement kadi jeunesse ko jeunesse tan mono fof rewin ɗon e ma kadi ma wirtude so Allah rokkima judde balɗe ma wirtu ɗon goɗɗo kadi ara wima noon par exemple mon nana aussi mi rutto hade ɗum teddude mon nana kadi sukaɓe men ne mbiya mawɓe men adana ɓe ala ko mbaɗi haydara mawɓe men adana ɓe ko ni mbayi mawɓe men ala ko ni eyyi c'est très facile an ko gonɗa joni ko wat tan saɗa wawi joni ɗo gonɗa ɗo an wat so ronki ɗum so Allah jokkima judde balɗe ma fotte goɗɗo sukaɓe woɗɓe mbima onon nde gonɗon ɗon on mbaɗani haydara tawa ganda caɗele joguiɗa joni ɗe ɓe mbiyata cadre uji maɗe kañum ko ɗen caɗele jogui noon adana kono sa watti hakkille ma hen tan ma andu ko situation ma mbaɗa analyse correcte situation mo gonɗa o difficulté ji ɗi keɓɗa ɗi ganda hol gonɗo to nennimi e ton adversaire mbawa habde gonɗo ennima o mbasa wona ɗum waɗi wonɓe contre maɗa ne waɗi wonɓe pour toi et gens qui sont neutres kadi cadre uji ɗi wona an walli ɗumen janggude wona an walli ɗum hebde poste wona an waɗi ɗumen élire ko mbaɗete tan ko saabu Allah saabu yidde ɗum wona force wona muhimmu tan kañumen yo garɗo tan ko ene mbaɗanma document par ce que y a aucune dette ñamade ala ɗum sakan jomma heddoro ko an so wawi wadde hunde no moƴƴi so ronki wadde hunde a ƴewan ɗum gantu ina gasa wondi ko wawa ala wonani ɗo woni suusa kadi woni kadi yimɓe fof kadi jiida ɓene cuusireɗi ɓene kulideɗi ɓene mbawi ɓe mbawa ɗum noon ko on analyse lucide sukaɓe poti wadde hakkille cukago tolni tan jafoɗa ko ɗum tan jiɗnomi haalde hen yalla wat jaam merci eyyi ɗum noon kaw Amadou a jarama no fewi min neɓe jogino namdal surtout faade e cadre uji kewɗi ɗi kalɗa ɗo ɗi machallah e kadi ko yimɓe mawɓe yimɓe anduɓe yimɓe kadi waɗɓe fayida c'est sûr et certain kono noon e yiyandam walla eko jiimi ko cadre uji men kewi wadde kewani yarude banggue investissement au niveau de la ville de Babaɓe notamment par ce que ɗen gandi Mauritanie ɗum noon yiyete région sud o wona développé et pourtant ene wawi waɗede exploité joni noon ha hande so tawi emin kaala haala anduɓe amen alduɓe amen cadre uji amen min kewi haalde tan ko côté jomum ko moƴƴo par ce que ko dokko jomum ko moƴƴo par ce que ko safro mais hewani arde hen esprit de gandandema jomum ene jogui hen entreprise tokos peut être
ene liggina sukaɓe walla joomum ene jogui école privé pour wawde arde mbeɗa wallita éducation sukaɓe babla par ce que éducation nationale ko échec total holko tagui walla holko saabi balle no cadre la jaari tan ko côté ballal dokkugol e waɗande mais ala ballal au niveau de la création. Est-ce que c'est parce que l'information qu'ils ont reçue c'est tout simplement aider l'autre walla ala ko nokkuji men to neɗɗo wawa wonde toon wawa créer toon des entreprises de développement? namde ma ɗen luggiɗi de weeɓani jabade tan rapidement comme ça so Allah mais mboɗo wawi fuɗɗanadema hunde seeɗa e ko gandumi kadi kalami tan ko miijam min ala ɗo fotomi tan hunde mi jeeyaka e parti mi alda e ɗum wona actif hen mbiɗo wawi haalandema tan en tant que penseur tan observateur mboɗo wawi haalandema tan min ko haqqillam addi Allah andi ɗo gonga woni coalition vivre ensemble moɗo jeeya e fuɗɗuɓe ɗum nde fuɗɗete woto wonde sehlam goto ko colonel retraité ko minen jewtirdino min mbi ko waɗi ɗo ko den hersini yimɓe ne jalti élection législative parti ji jeeɗiɗi haalpulaar en parti ji jeeɗiɗi fulɓe hay goto hen dañan 1%. ƴeewen ɓe sene mbawi rendude beele so tondi kañum fof dañ kam hay so 7% wasata nafi on ngala député ji on ngala maire uji hay guure moon nana kebte maire uji beele ma yimɓe ndentu kam parti carré carte carré o ndenta mbaɗa coalition pour wadde élire goto e mabɓe kam goto koɓe dañi on idée simple min jeeyi min goni hen min jaña ɗum min jaña yimɓe momin nam min belliri wadde feere min jiya président ji parti ɗi fof onon joddode nandire ƴeewon beele mon mbaw mbaɗa kam coalition élection son goddani élection goto tan neɗo wona goto taw ɗo mbaɗa coalition kaari so deuxiéme tour wonta taw kaari ɗo no woni candidat o wonata ɗon candidat oya wona candidat ɗo waɗa ɗum no leyɗele fof aduna ɗe fof mbaɗata ni ça y est en France so tawi élection no mbaɗe watte des coalitions ƴeewete ko ya une administration ƴeewa kaari foti wonde ko ɗo ɗum noon an wata won ɗon candidat ko won to candidat waɗi stratégie politique no élection ngaji mbaɗete min dogi hen fodde lebbi 5 walla lebbi 6 pour haaldude président parti fof goto fof individuellement so Allah min ko wattindi tawi ko wattindi ko noon tawi mi hettoyi hedde mi dañi mission ngaji kadi mi heɓɓe gartumi paaɓe Nouadhibou gonmi toon ma on hedde 2 ou 3 semaines nde puɗɗimi artude ɗon garmi tawi hen kadi gasi min tawama noon ñande coalition vivre ensemble société nde galle colonel An Amadou Babali ko kanko téléphonimi no insiste garmi no yaari ni fewrani wona ni minen fof wona ni wonno anni amen minen par ce que mi rutto hade teddude minen to miijo amen probléme meɗen fof ko mawnikinare kongu e min e hay goto wawi yiiɗa wonde caggal goɗɗo on oɗon jogui parti ji an so tawi a waɗi élection ngaji a heɓani 1%, so tawi aɗa won candidat à la présidentielle holko keɓata ƴeewen stratégie meɗen wona ɓerɗe tan yimɓe liggo ɓalejo no yo won ɓalejo no tampi ɓalejo woni wona ɗum a tanta neɗɗo wonde président so tawi a heɓani yimɓe ka 20, 15, 25% de la population a wi aɗa toɗɗo aɗa wiya won fokka gona président a heɓata par ce que ko démocratie namdi ko keewal namdi ko organisation namdi ko parti namdi ko structure a ala yimɓe a ala kalis won d'affaire uji ɗi fof so ndendi mbawa rendinde 10 millions campagne ko 1 milliard walla 2 milliards a ala armée eɗen gandi ko waɗata ko pour élection ngaji ɗi a ala gouverneur a ala préfet a ala hunde kañumen fof mo waɗata ko des pressions sur les populations pour gota neɗɗo laamu aɗa yenna so tawi a ala yimɓe ɓe kewre noon a ala kalis a ala armée a ala administration sa woni candidat ni ko aɗa hoyno hoorema heɓata min kaldo e mawɗo waɗi arɓe yiɗum mbi won candidat mbi koɗo hoto pawmi ɗum hay député mi wawa wonde wuuram babaɓe so wi moɗo wona candidat présidentiel hoto pawmi ɗum dentoɗo ko jogui mi fof tan waɗa hen taw ko bolle puyɗe
ko important ni waɗi nafoore kono noon neɗɗo liggorta ko ɓerde nen e liggorto ko haqqille muɗum ɓe peldiri ɓe mbaɗi candidat maɓɓe ɗon goppumi coalition vivre ensemble ɗon waɗa ɗon sosa noon winnani ɗon tan peldiri mbimi ɗum mbimi ɗum gasara yahata onon ƴetta nandiron ɗon hay ɗum kadi ɓe haareji ñalawma ngo guila hedde 9 heures tan ha 17 heures 18 heures ko ɗon min goni ɗum gasara ɗum ronkuɓe nandude le gueɗe paaɗe ni henna keɓata présidence de la république dans pays eko waɗa nande ɗum ko nanduma heewi mi yiiɗa juutnaɗo heewi kadi ɓe mbaɗi kadi Kane Hamidou Baba ngam mboɗo wawi haal ɗum ko dendam so weela mboɗo wawi toñde ɗum min pottiti ɗon yimɓe ne keewi tawi mboɗo wiya yimɓe ɓe ko kallatnam ɗo joni ko mboɗo waɗa ɗum développé mi wonde ko mbatton ko wona stratégie kadi on ngala en plan B gonɗon koye nannude koreji meɗen e nder caɗele oɗon gandi or koko jogoɗo gañade onon fof oɗon gandi ɗum oɗon gandi on keɓata ɗum no mbaɗe stratégie ƴewon ma woni on gonde makko walla on gonde goɗɗo walla ɗum noon taw oɗon jogui kam une force de frappe en pouvoir de négociation mais wiide no toɗɗo tan fokkam min daña candidat muɗum ɗum ala pawɗo ɗum on keɓata ko Allah andi ko arata kono noon kam oɗon gandi kam objectivement on mbawa gagnade ak ɓalejo wawa wonde hande président Mauritanie mi arto mi rutto guila heewani jafo ɗum de mi wona karalla no feewi e affaire nde ɗum noon ene gasa tawa mboɗo waɗa quelques erreurs ko to banggue technique mbimoonde so tawi hande so tawi neɗɗo waɗi analyse objectif tan concrète wona yidde ko haqqillantagal nde ɗo ardoto so neɗɗo wi hande ɗo yimɓe jarata hande ɗo so neɗɗo wi hande no wawi wonde ɓalejo wawi wonde président Mauritanie ken tampina hoore mum ɓalejo kam haalpulaar kam mbiyatni par ce que en ngala moyen ngaji en ngala homme d'affaire uji en ngala des entrepreneurs en ngala joguiɓe kalisaji tan kewɗi no mbawi wadde yardetade wadde hen ɓurɗo hewde kalis e Mauritanie so dañi wottari mo hirade mum ko ɗon haaɗi on noon so wino teɗɗon teɗɗina becce mum wona président de la république ɗum wona yidde tan addanta neɗɗo wonde ɗum ma gardana haqqille ƴeewa rationnellement est ce que ɗum ɗo c'est possible walla c'est pas possible koye ɗum min gonno dugde caggal ɗum noon emin jooɗi emin ɗum Kane Hamidou Baba ari min gooti ɗum wonde mbimi o wi mon dendi kibaru ma joni an noon go batten haɓa ko miijiɗa ɗum ɗo ɗum miijami haali o koni ma worde mbimi aha an de mi wawa nadde bureau de vote mi wotano goɗɗo tan wotananima ko noon waɗantama campagne mi nattama oyi pour ka waɗa tan mimi aɗa andi ko woni hakkude meɗen contentieux gonɗo hakkude meɗen o kadi moɗo andi a wonata mi yahata moɗo tampina hoore moɗo tampina kalis tan moɗo yaha ɗum ɗo ɗum waɗa campagne pour ma ɗum ɗum tawa ça n'a pas de sens a wawana ɗum a wawana ɗum noon wona jangde wonɓe candidat ji ɓe fof moni fof no wawi artade ndi leydi kamɓe ɓe mbiyata CV wonɓe ɗo ɓe mawɓe ɗo hellifaɓe fof kañum fof no jogui sañ no jogui gandal no jogui pellital no jogui cuusal wonde président Mauritanie wona ɗum woni en question woni en question que est ce que vous avez les moyens est ce que la situation le permet quelle est votre stratégie ɓaleɓe hannde wona yiilade wonde président donkuɗo wonde député donki wonde maire donkuɗo ɗum no cuuɗi mumen so wi no naata kadi ala moyen ngaji wiyano wonde président ko wartade tan kadi aɗa nanna yimɓe kan woni gardiɗo aɗa nanna yimɓe so gumɗo ardima lawol tan boni min ko ɗon hakkillam yaari kadi ko jiiɗa ɗum Kane Hamidou Baba ɓe gondi e contentieux min mi ari yiide mo bureau makko min tani makko e Allah en laa ɗum mbimomi mi rutto bisimillah mbimi Kane Hamidou Baba ɓe mbaɗi président CVE emin jooɗino min jewta galle colonel an o waro tawi min ɗon tawi ɓen moɗo wiya ɗumen ko erreur gonɗon wadde oɗon nanna ɓaleɓe e probléme aji so on mbi hannde oɗon mbaɗa candidat moɗon oɗon gandi on keɓata nan noon yimɓe da e nder gaska et vous n'avez pas de plan B pour s'en sortir par ce que goo yidde wonde président nde kala ɓaleejo kala murtanajo so hardani so boɗejo so naawo so pullo ko ne jogui sañ yiilade wonde président c'est pas wona ɗum woni probléme o
woni problème ko les moyens go on kewani sur le plan nombre e nder Mauritanie ko cikkoron ko on gondan hay 25-30% so woodi ko ɗon haali e sikkam min ɗiɗi ala e mon fof bawɗo rendunde 10 millions alors que élection présidentielle namdi ko entre 2 et 3 milliards on ngala homme d'affaires on ngala jogiiɗo entrepreneur jogiiɗo ɗum ɗo millionnaire bawɗo wadde hen kalis jari ɗum pour kay belma wona on ngala ɗum tari on ngala e l'armée armée o ɗo gaddi armée o fof holko nafata holko waɗata e nder élection présidentielle nayi on ngala e administration territoriale gouverneur préfet ɗum ɗon on ala fof ɗo gonɗon hen ɗo barkini ɗo wawi influence des électeurs ɗum noon so tawi gon mbi oɗon mbaɗa candidat koɗon nanna koye mon ɗum noon wona saabu minen fiito becce tan minen nde yomin dañ hen minen min poti wonde han kadi yonti ko ni foti wade ni foti ɗum ɗum ko slogan uji kono wona stratégie o ko ndentinen enen foof galden un candidat sena gagné walla so gagnata ko au moins ma dañ un poids électoral so ronki ɗum ko hoynude hoore mum tan ko ɗum min ko ɗum o tawi emin jewtidi donc to banggue coalition vivre ensemble mi wawa hadde jomumen wonde so tawi ne cikki ɗum kono min to banggalam min jaam stratégie o moƴƴani nannata koreji ma tan ka gardiɗo lawol tan aɗa nanna koreji ma e nder gaska te jaltata hen e ɗum woni situation mo yimɓe godi joni o mi arta guila teddani caggal jafoɗomi de aujourd'hui mbawi wadde mélange seeɗa mi haalni on mi wona karallo e majjum no fewi mbimi caggal ɗum no mbimi kan baba min de mi wawa nadde bureau de vote mi wasa wotandema haade koye ɓe mbaddata kono noon mi waɗantama campagne tano guiɗi dendi pourquoi ko waɗi noon pourquoi mbimi aɗa andi woni hakkude meɗen kontima kono mataw yejjiti tan te mi winoma neɗɗo fof ñalaw mum ma ar mi ari bureau makko min tane makko anan min gondi 2 heures de temps e nder bureau min dugdi min ƴettodiri min kulmi min waɗi feere fof mbimomi min kaɓetemi ko babaɓe jiɗmi ko sénateur gonɗo toon o itte fo sénateur ko cappa tan wona toon sénateur ma on 20 ans joni yimɓe donki ittude ɗum min jiɗmi ko helde muudo horma jiɗmi ko o yo iw goɗɗo yo ar bawɗo wonde fof no yo ar kono kam ko yata ko biyo mbimi tan kañum ardoto o wonata sénateur babaɓe enen gonata ministre uji en kaɓa directeur uji hayɗo mbawɗon wadde koye men ɗon donc kadi wadde nandirde ha mbaɗen neɗɗo meɗen emin jogui ko 50 et quelques conseillers min mo jogui ma on 22 23 conseillers law hirnanguinaɓe foof e law funnanguinaɓe e babanaɓe hewɓen gaari gallam min mbaɗi réunion ko ɓe nandiri min nandiri wonde min yomi won candidat ɓe mbimi yomi won candidat waɗimi proposé ko wiyete kadi Abdal Naldoyi Adama Salif caggal ɗum no woti contre am kono kañum waɗimi proposé e Dieng Abda e hunde babanaɓe min nandiri ɗum gari kono noon mono manquera 3 conseillers garmi yiide kan Hamidou Baba e bureau muɗum mbimi an mo jogui 4 conseillers commune he e commune Hayre Mbara e babaɓe jinmi ko ɓen fof mi haalde mumen nandiri ne mbawi wotandemi jinmi ko ballam ɓen ma gotan par ce que so tawi ɓen gotananimi min jogori yaade ko deuxiéme tour mi heɓata majorité 2 heures de temps o sali tan ha yoori kanko o natta e ɗum on natta ha feere leñago on natta e ɗum mbimo ko kalta ko min idima hen ko mawni woni guiƴam ko min idima hen so tawi ko kaadi hinen walla ɗum min idima e ɗum kono ɗo no jinmi joni ko point probléme ko Fouta ko babaɓe jinmi ko haade en gonata député ji en gonta ministre uji en gona ɗum ɗo fof ko teta juuɗe men ko mbawɗen waɗande koye min koye mbaɗen hen ɓiyo mbimi min nande o salina yoni mi la ilaha illallah mi yeehi mi wawa forcément ko ɓuuri ɗum no Allah waɗi fode kisi Allah waɗi ni ɗin élection ngaji mbaɗa reporté mbaɗani élection électorale ɗin mbaɗani par ce que parti noddi kam waɗi feere fof yomi woppu mbimi woppani ko cennumi ko joomam Eliud Mohamed Val no wonno président CMJD kañum noddimi ha beru muɗum noddimi ko mboɗo woni kabi makko noddimi ko mboɗo woni e campagne mboɗo woni
ɗo tamoroje bayla sabbo Allah woni sabbo Allah ɓe mbimi président ne sohla e maɗa mbimi ay mam walto hedde taksa mbimam walto e nokshot lendemain matin il m'a reçu wimi wonde yimɓe woppiri ɗum capato mais pourquoi oui par ce que ma wiya guila adan no rokkuno toon kaari puis ma wiya rokkata koko jeeyi ɗum ɗo ko minen mbaɗata ma wiya yo ittu mo yiɗi wadde o yo waɗ ɗum ministre walla waɗ ɗum premier ministre ko ɗum o joyi ko ɗum ɗon ko élection ngaji carimi ha yoori jaltumi jaadi jaltumi yaade ko noddi service de renseignement ji fof ɓe ummi ka heyri ɓe ɗo commerçant ji maɓɓe gonno fof ummi ɗo ɓe dokki yimɓe ɓe no ha min élection ngaji mbaɗa kise gadiama une voix kan Hamidou Baba noon sali les 3 conseillers 4 conseillers yo gotanam bomi ya moni fof ma ñalawma mum ara wara yejjiɗ ɗum tan mbimi joni mboɗo haalde makko joni mbimi joni mata yejjiti ɗum tan kono min mi yejjitta mi ara mbimon ko ɗum donc vivre ensemble probléme wonani so tawi ina kandi hen walla ne poti hen walla sene mbawi ɗum kala wonɓe candidat ɓe kamɓe fof eɓe poti hen eɓe kandi hen eɓe mbawani ɗum eɓe jogani ɗum gandal eɓe jogui ɗum cuusal eɓe jogui ɗum ɓingu moƴƴago eɓe jogani ɗum kala ko critére ji ɗum kono noon ngala kalis ngala yimɓe ngala armé ngala administration hande so tawi biwo mbimi wino yiiɗi wonde président Mauritanie ko ene teɗɗinirede mum tan no bona kalis muɗum kono eɗen gandi heɓata hay koreji men ɗi ko ɓe gotanta ɗum par ce que eɗen gandi heɓata ɗum woni ko hepti coalition vivre ensemble ɗum stratégie o ma ƴewre stratégie o mbawata hande ngabbude e administration e état Mauritanie tan ko taara waɗi alliance avec d' autres ma gona rassembleur tan an e hardineji an e safal woɗeɓe an e yimɓe hodd an yimɓe ɗum ɗon waɗi no waɗi des stratégie waɗami fini tan min comme candidat saabu ɓaleɓe nogas e capantati tan o poɓoɗen mbiya wonde seydi kaari wona ɗum watta président neɗɗo min ɗum jafoɗa noon kalami tan ko miijam min haqqillam ɗo tolni hen e ko ɗon yarata e ko ɗum kaɓetemi gila adan gila candidature haydallah mi yehino exactement ko noon mbimi Ibrahima Sarr wata won candidat emi jogui candidat ko haydallah programme maɗa fof nani hen ko min waɗi programme haydallah fof kala ko aɗa miijo kadi kala ko jiiɗa e programme he ko a heptinani aɗa yiɗi ɓeydude mi ɓeyda hen ko min waɗi moɗo wonde Mohamed Lemou Zeyn woto wonde Choubi wode gonno directeur radiologue Chiva o président de parti ma on 5 président de parti wi an wata won candidat ɓalle so woni candidat an e haydallah électorat mon ko goto joko ɗon ko sarodirti alors que son ndendi on dañ 30 40 son kawali kam on dañ 30 40 50% ɗum ko capacité de négociation ko jiɗɗon fof peccon après ministre uji en député ji en ko jiɗɗon fof peccon secrétaire généraux ji en ambassadeur uji peccon haydal ƴeniri ɗum fof komin mandataire ji mi woni porte parole o wi min ay 2 jours 3 jours après diaspora de wini diaspora de waɗi ni diaspora de waɗi ga 100 euros waɗi ga 200 euros etc ɗum yo won candidat yo won candidat ha nane ɓalejo woni candidat e ɗum yonanimi mi waɗaka ɓalejo so woni candidat wona ɗum wona noon yarata ƴeewa haɗo politique ƴewata ko nafar ma ko nafar leñol ma ko nafar ko duuɓi ko kadi en éclairage lucide min ko miijam wawi wonde fof min kam mi wala ko gonmi hen hay hunde mi wona électeur mi wona éligible mi wona candidat mi wona hunde mimi jeehe yallah moƴƴin tan kono noon an noon haade sa woni candidat somi ari nder bureau de vote mi wawa wotande goɗɗo wasa wotande ma wotane an kono waɗantama campagne par ce que ça n'a pas de sens kadi contention nen hakkude meɗen min gonte jaleɗe yimɓe min goni 20 personnes fof guuri ko seedeji nan noon jooyi ko mi a haali gonga de a haali de miijo waɗi min kala no miijam ko dendam ɗiɗi ko miñam mo roy haalandema ko haqqillam addi fof mo roy haalandema tawi ala ɗum noon tout temps le respectant ko neɗɗo mawɗo ko neɗɗo moƴƴo ko cadre ko timmuɗo y a pas de problème de ce côté là ewa jarama